noon yeeɓiyankoɓe Pindi TV on calminama on ñaganama moƴƴeral on calminama no feewi eɗen gandi ko émission men émission arpotten koko yalti noon en mbino émission arpotten ala fo ɗo jogorani yaade inchallah rabbi mbaɗandi noon so tawi on jeeɓi mon gandu holɗo min goni hamin ɗo hande e Maroc hamin payi Fès ɗum noon mbaɗandi kala ko jogori wadde toon inchallah humpata on so Allah lamɗo jaaɓi ɗum noon yeeɓiyankoɓe Pindi TV minen noon ha yesso ko lawol innode ƴeftudema tan ɗo émission men émission arpotten en gandi noon toon to télé men télé Pindi TV arnoɗo rewde e moɗon dayiraji ɗi en gandi ceerno Malick machallah kadi o waɗi mobilisé ko heewi eɗen gandi ko ɓuuri temedere neɗɗo ari ɗo ko fayeuse jaatan wona an no mbiyetoɗa min mbiyetemi ko Penda Gako Penda Gako Seydi Gako aɗa jeeya winde Bossiyaɓe wuuro Bayla Bayri Coumba wadde an aɗa andi Pindi TV no fewi machallah mbeɗa andi aɗa andi de aɗa andi Daouda Moussa Dia wallahi a mimi kam e hakkude wadde Daouda Moussa Dia kañum jeeyi Pindi TV Abou Samba Diop en bandiraɗo debbo a salminama a juurama en calmini dendagal ko woni ɗo henne ko caggal yettude Allah ko julde rasoul sallallahu alayhi wa sallam en jetti Allah en jetti sababu en jetti Seydina Cheikh El Hadji Malick Ba to Bambilor sababu o ko kanko jeeyi o rewni ɗum kadi sababuji goɗɗi nde taw noon arabe mbi o kulli seydini sababu kala mo yettani sababu so yetti Allah timmata e Allah waɗi yidde hakkude makko e sokhna Khadijatou Mbengue debbo weeni Bossiyaɓe wuuro Bayla yidde woni hakkude mabɓe woni gonga woni Allah woni nelaɗo woni Cheikh Tidiane ɗum waɗi sababu ñalawma hande o délégation oɗo ɓe jeyata ɗo ɓe ko délégation Kadia Harouna Mbengue to woni Bossiyaɓe hakkude sokhna Kadia noon El Hadji Malick Ba ko hakkude gawri e kosam e so tawi a huccitiyam caméra a wi yomi haal hen hunde mbeɗa jogo cofta e banggueji ɗi fof go Pindi TV ko télé Foutankagal ko télé fulɓe ko télé Daouda Moussa Malal Baydo Moussa Diawdalle Birama gorko pulle mo kewi wiide mo kesa mum kadi kiide mum haalede go mboɗo jogui beelemma ba ko Pindi TV salmintuma holɗo gonɗen ɗo wonɗen ɗo e avion wal zakirat gardugol ceerno Malick Ba ndeysan ɗum noon ko weltare tan en payi Fès juuri yo Cheikh Tidiane ndeysan e lawtala keloma on eɗen gandi ko télé men Pindi TV émission men émission arpotten eyyi min kam kalan koye fulande eyyi caggal yettude Allah e julde nelaɗo jinnaɓe en jetti ceerno Alhaji Malick yo Allah ɓeydu balɗe makko juuna gurdam makko hokkamo cellal saabu ɗum ko waɗi ɗo ko min remso wayide baɗɗe ɗum fof alhamdulillahi rabbil alamin en jettinin Allah en jarama ha juuɗe yo Allah nawa ene jaam artira ene jaam ndeysan ceerno Malick Day sakkaw sakkanam amin ya yalla ko yalla dole xewal amin amin xam li mu bëgg yalla ko yalla defal amin amin ya rab amin amin vraiment ko enen fof en beltima on ji wona e halpulaare ɓe tan gonɗo eɗen gandi jolfuɓe fof nanɗo ɗum noon ko ceerno fotiri noon ɗum noon eɗen gandi en dañi bisuji tati mbaɗandi ha bisuji nayyi hol kadi adiɓe guila le 8 hol wonɓe toon ɗum noon ñaguiɗen Allah tan jomiraɗo joom baɗe bawɗo fuɗɗoreɗen bisimillahi rahmani rahim jokkoterene alhamdulillahi rabbil alamin eɗen gandi ko rewɓe yontaɓe machallah yaye jeerema yaya salminama ñaganama moƴƴeral eɗen ɗo e Pindi TV walla ko holton gonde machallah ɗum baba yelsa caggal yettude Allah subahanahu wa taala en juule Mouhamadou ya Rasoulullahi eɗen ɗo e Maroc eɗen payi Fès eɗen juuroyo Cheikhna Ahmad Tidiane rabiyallahu anhu sababu noon ko ceerno men Malick Ba yo Allah yommo en jetti Allah noon no feewi no Allah waddi en noddi en ɗo garɗen ɗo eɗen juuroyo machallah ɗum noon ko émission men émission arpotten hande o woɗɗo yiide min pottema ɗo hay Maroc ayi moƴƴo Wullum Sara min potte rugisal hay Maroc
Pindi TV ما شاء الله ما شاء الله. Pindi TV Pindi TV télé Pindi TV. بسم الله الحمد لله. Télé Pindi TV. Oui. أيوة مرحبا soyez le bienvenu إن شاء الله تجوري زيارة متقبلة إن شاء الله. آمين يا رب آمين يا رب. شيخنا التجاني شيخ الشيوخ كامل العرفاني يا سورب ديناد أياو من تلبين تي في دو إذن نقول دو زاوية سيد العربي السائحي mo ganduɗa ko almudo Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu ko almudo kadi e mawɓe almuɓe mum kadi ko muqaddam muɗum ko waliyu Allah kadi moƴƴo mo ganduɗa kadi mo Allah moƴƴini ɗum hay sinno tawini o wurdani Cheikh Tidiane kono ko caggal Cheikh Tidiane duuɓi ɗiɗi ko nden o yi aduna kanko Ibnul Arabi oɗo kono noon omo waɗi e lawol he ko mawni omo waɗi e lawol he kadi ko yaaji ene jeeya noon eko yaaji ko ganduɗa wonde ko jabanade duwa o so tawi a ari ɗo e nder zawiye he wiyama kala ko ñaguiɗa ɗo Allah ɗum ko Cheikh Tidiane defi ɗum wonde Allah jaboto ɗum tagui so yimɓe gummima banggueji goɗɗi ndewaɗo ha parpuɗo yaade Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu koye on gonɗen zawiye muɗum on ɗon zawiye noon wadde kala garɗo ɗo foti ko porfidde ñaago hen Allah kono kadi ene ɓuuri mawnude surtout e rewɓe wiyama ko ɓuuri mawnude ɗo ko ganduɗa ene jaabe debbo mo ganduɗa ari ɗo ala joom galle kala nde o ñaagui ɗo Allah rokkamo joom galle ma Allah rokkamo ɗum joom galle moƴƴo kala debbo garɗo ɗo kadi mo ganduɗa taw Allah ene sanni ɗum ɓesgu so tawi o ñaaguima ɗo Allah rokkamo ɓesgu wadde nduwaɗen ko ɗum ɗon woni ɗo Ibnul Arabi as-Saihi en beltanima Pindi TV fo fa hada assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ɓe gona juuɗe fof no ngala no juuroɗo hen wadde kala jeehowo Fass ko ɗo woni damal taw arat ɗo juuroɗa Sidi bin Arabi Saïd ibn Saïd ha gayna no puɗɗa ɓennude Fass ɗum noon e ñaago Allah ko duwa ɗo ko fof yo Allah jaabo ɗum yo Allah jaɓanen kadi ziyara o kadi wona sababu kumtal hajuji yahi Rasul sallallahu alaihi wasallam kadi nokkuji mbaɗini ko duwa o tan ñaguire hen ko dewal Allah tan kadi laabi mbaɗini ko tampuɗa fof ko ittuma leydi ma ko tampere wonde ummade ron ha yettade ganude so ari won haajuma tan yo won dewal Allah tan ñaagoɗa Allah noon ko Allah ñaguirte noon kono en jokkorto e mabɓe ko Allah ñaguirte ko Allah humtata haajuji kono enen en jokkorto e mabɓe wonno koɓe jeeyaɓe Allah moƴƴuɓe ɓe Allah moƴƴani ɗum noon enen ne eɗen jiiɗi moƴƴere Allah nde waɗani ɓe nde eɗen jokkori e maɓɓe bara Allah waɗani en nden ɗon moƴƴere enen eyi ɗum ɗon yo Allah jaab ziyara o ya Rasul sallallahu alaihi wasallam e kay on jarama en lottini oto joom sakko sawdo kanko montore wonno ko salginade gonɗen ko Casablanca eɗen fay Fez inchallah ɗumima ɗo ƴangen arata wuurde almudo Cheikh Tidiane goto enen ɗon ɗiɗi mi Seydi El Arabi so gummima ɗon continuen jarni jamma ko Fass inchallah wadde ko janggo subaka jogoɗen yettade ha so jettaki subaka jettote wendogo tan inchallah golle woɗɗi holmo garduɗen ɗo hol ceerno mo garduɗen ɗo Seydi El Hadji Malick Ba délégation makko kanko wadde kono Pindi TV salminima
وبركاته والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم الرضا عن شيخنا التجاني شيخ الشيوخ كامل العرفاني بندرا بتشغل يتود الله يجود رسول محمد صلى الله عليه وسلم أودو سهاد وندن دو إدن إزاوية شيخنا أحمد التجان رضي الله تعالى عنه فاس شيخنا أحمد التجان نون سن بيمو نون كانكو وني مؤسس الطريقة التجانية كانكو وني مو غاندو دا كو كانيوم ركا ngol do lawol hol dokkudo mo lawol ngol ko nelaado Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanko Cheikhna Ahmed Tidiane ko do to gonɗen ko do woni ko leli ko do woni nokku makko ala fof ko addi en do so wana rewirde Allah eden jokkoromo Allah eden jokkoromo nulaado Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yimbe fof no en gandi kala ko duwado Allah ene jaabo kala ko neddo wawi e bange dawal Allah yo wadum do so jangude Qur'ana so salatul fatiha so salatu ala nabi alhamdulillah so istighfar fo yo neddo o wad ko dum don woni ko addi en do ko do woni zawiya Cheikhna Ahmed Tidiane radiyallahu ta'ala anhu mo ganduda ko kanyum jeey tariqatu tijani non ada wawi neldude duwaw Pindi TV yeebobe Pindi TV wonbe leydi ha wonbe diaspora inchallah dum kam ko weltare tan wawde ittude ayawo men on saha taw ko lawol Cheikh Tidiane peññinten taw ko Cheikh Tidiane peññinten dum kam eden beltani dum e kala darido hen e kala télé bawdo darade hen e khasatan non e herade Pindi TV ko ben ko interview batten e mabbe eden calmina be eden calmina Pindi TV eden calmina fofu bi jahi rasulillah eden gonde mabbe kadi ha ziyara o gasa inchallah taala min calmini Pindi TV Allah jarama émission men émission arpoten Allah jarama